en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ene wodete o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri debbo pullo tambo ɓirdugal dasa ɓoggol so daneri filtima ɓaleri debbo pullo yaɓana kaate ngam wulnude ngulɗam bongal subaka so daneri filtima ɓaleri o yaɓana pitirɗi ngam laɓɓinde o galle so daneri filtima ɓaleri moni kala e golle mum e dadungal mum ko ɗon calminɗen moni kala inde mum e yettode mum kisale ɓural iwgal to jomiraɗo yo duumo e men mawnde nogas e joyi bawta hitande ujunnaje nogas ɓattake men ma en gartu e seeɗa gueɗe ɓurɗe mantinade ko fate banggue développement beele mbawen hisde beele mbawen dañde jaam beele mbawen wonde e gendije men beele mbawen takkade suddiɓe men beele mbawen nehde ɓesguji men beele mbawen marde leyɗele men beele mbawen hutorade maaje men beele mbawen toppitade daabeji men ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr jiyaɗo tundulumaji Dembe en calmini Jammi Bamburu ɗo oror ndi orata pundi ndi no yaade cafal nangue to karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba gorko mo Luk Saybe gorgol wuro Ganni joguigo histoire mum markugo histoire ha timmi segene belɗo jerwotoɗo leeɓi jirwuɗi ɗo noddirta yonti yonta ummo ene haalda e meɗen yonti nanen ɗiɗo hen no ɓoggi koɗi kalata wona weltinde fittandu ko gollal woni Amadou Thioɓeri Ba gorko mo Hamaraɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe taweteɓe e jokli windere min mbi on juma moƴƴo malaɗo kala ko rewa Allah yo Allah jaɓanen kala kadi ko tata yo Allah subhanahu wa taala yaafo en so tawi en mbii ke en julɓe ke en diiniyankoɓe
mo ala meccal diine mum, mo ala meccal faltota ko jawdi mum, mo ala meccal alay sago o ƴewno wuurdi ngam dandude fittandu mum. Ko l'islam hanma a waɗat, ko l'islam yamirma a horoto won hen kade, sabu a ala ɗo gurɗa, a ala ɗo nanguɗa. En jetti Allah subhanahu wa taala, mawɓe men wurnoɓe hanke gendije men, jemen gaaji hanki miijiɓe hande ma ɓesguji men garoy mbaɗi sadakuji ƴiiƴe meji mumen ha dañanen leydi janji e nder leyɗele men kala. Hande koɗɗen hen, mahɗen hen terasuji e étasuji, leloɗen eɗen moma deedi men, eɗen ɗano ɗoykal belkal duwonoɗen ɓen mawɓe hanki ɓe ƴiiƴe meji men dufi ngam yidde dañanden hande kotki. So wonano ɓen hanki hande en koɗata. Kala julɗo silmini yo duwono mawɓe men hanki dañanɓe en leydi jeeri e waalo e nokkuji kala. Aɗa ayna ɗo, aɗa waala ɗo, aɗa rema ɗa, aɗa waala ɗo, ayi aɗa awa ɗa, aɗa walta ɗo. Yettu Allah jetta ɓen mawɓe hanki rufɓe ƴiiƴe mumen ngam miijade hande ma ar. Hande so ari ma en compuɗo terasuji e étasuji koɗen ɗanoɗen ngamen pijen jalen taw ala garoyen geggeɗo. Jetten ɓen. Kono kadi alhamdulillah, maayo nani, leydi nani, sagataɓe nani, jawdi orori nani. Hitande ujunnaji 2020 ko hitande timmude hirjino e ɓoore nde docteur Alhaji Abdourahmani Ka addi. En nani enen kala. Kono noon développement so haalama eɗen ɗeɓa jertade, développement so haalama eɗen ɗeɓa leelde, développement so haalama elle mbatten ɗum ko intérêt personnel, mataw ko neɗɗo gaddu développement o tan yiɗi naftorade en. Mi anda holko jeeyi sababu, kono goɗɗum so addama eɗen jaawi, kono kala ko ngare ɓamtoɗen so addama eɗen leeli holko jeeyi sababu, holko jeeyi on sababu. Ɗum noon leydi ma, jawdi ma, ɗacca temeɗɗi nagge, ɗacca temedde tati nagge, ɗacca temedere nagge, ɗacca temeɗɗiɗi mbaalu, acca temedere mbaalu, acca capanɗe nayyi e beyi e baali, kocca sac ma, jalta leydi ma, paya Niger, paya Agadez, piyoɗa e ceene gulɗe jaw goɗɗuɗe, kalkoɗa fittanduma heddo ngam ɗomka ka bartiɗo a duwantaki. Jomiraɗo walluma, jettoɗa Libi, piyoɗa e ngo maayo bongo, ben peƴƴe towɗe no kaaƴe, a yiyata a nanata so wona cawtali ben peƴƴe kulɓiniɗe e ngel laanel ngel jolɗa ha daaƴoya leyɗele waɗeɓe. duuɓe e kitale kayitaji a heɓata, joom suudu ma a yiyata, nene e baaba ma e caggal ma, joom suudu ma nayi wira cukaku, ɓiɓɓe ɓe jibinɗa mawna ha ndese a yiyani. Ndesa joom suudu ma gurdon duuɓi 40 ko jiidirɗon timmani laabi 6. ɓiɓɓe ma haalaka sabu ɓen kam a andana, a wawa nehdema a yiyani, a wawa horsinde e yidde e wowde ɓiɗɗo no way welde ma a takkodirani.
wonti haytoɓe yahoɓe ɓe gartani ɗannungal ne muusi sa meeɗi a jooɗotako jooɗiɗo kadi yidde mum ko yaade teni kadi aduna fof wuuri ko ñaamde ko daña fof koma watte ñaamde ko daña fof koma watte mahade ko daña fof koma watte koltu kame safara ten ɗe gueɗe kala jomiraɗo tagɗo en ne rokki en ha timmi holko heddi ngaalu ko haalis addata haalis mo yaltinta kaalis dañata kaalis ɗum woni ko Abdourahmane Ki wi Abdourahmane Ka mo rokkata tekke dañata tekke mo rokkata kaalis dañata kaalis kono kadi mo yaltinta kaalis mum ngam golle dañata kaalis fo ganden ɗum fo ganden ɗum holɗum eɗen jogui maayo e maayo eɗen jogui leydi e leydi kono so wonti en jiiɗi luguimaji koma otoji gara ha yetto adana luguimaji ɓoyɗi ɗi ñaamen eɗen jogui maaje kono so en jiiɗi liɗɗi koma cuufen te eɗen jogui patron ŋeɓe hande a wonɓe e nder leyɗele men wonɓe e nder nokkuji men ene mahi galleji towɗi ene parno kono ñamata ko lingo ngu ñamata ngu tene nani nema aduna nani joni joni biidi liɗɗi mbaɗe liɗɗine hen sukaɓe golline hen dañen jaam joni ɗum woni ko Abdourahmane Ka wi en aljanna men nani gurdam men nani kono mi ɗeɓi famde neɗɗo guurɗo caɗele guurɗo tampere elle mata o natti yidde foftade neɗɗo guurɗo caɗele guurɗo tampere gowɗo coon gewɗo souffrance mataw o natti yidde foftade min to banggam elle hayɗuma ɗum wawte saabu sa ƴeewi hande maayo e maayo maayo e maayo eɗen jiimi e maayo lobbutu e nder Jolof somi juumani eɗen jiimi e maayo lappol palol dandema haɗa ma yettade maayo Sénégal juli maayo e maayo caali haalaka beeli men nanɗo ko ubbiɗi so ubbitama seeɗa ko ndiyam heɓete ha heewa jeehe fallemma jehon mayel Gambi eɗen kuufi eɗen taari ngaalu taw ganduɗa ko gaawel tan watte beeli keewa isinaji compe liɗɗine he gese liɗɗi mbaɗe hono gese lamɗam godiri hono gese cannabis godiri hono gese e goɗɗum godiri hono hande neɗɗo hirta ñaaku e mettude watti neheede ha jumri dañe ha neɗɗo wonta hen multimilliardaire gollinma an joom temedere nagge o gollinma an joom temedere hectare o gollinma an jimɗo e maaji e juli e calli e beeli aɗa hori wadde liɗɗi allahu akbar tene Allah wi ko e hey mon jomin hakkillaji en ulil albab koye mon kaldumi haqqille ko kañum woni duwaw haqqille kan woni kono dato yo Allah alɗinen yo Allah rewi Allah ko mankude hulde Allah ko mankude gonɗinde Allah saabu Allah rokkima kala ngaalu Allah rokkima Allah tagma honnuma hakkude jeeri e waalo rokkuma teddugal aɗa rutta wi yo Allah alɗino moye dow leydi janandi gondi ko hunde hulɓinide ɗum noon mbuuɗu goɗɗo liggoɗen leyɗele men kala sifa leñol demetegol ndemen leƴƴi demeteɗi ne keewi leƴƴi kaakoli ne keewi leƴƴi taw ko ñirateɗe kiñeteɗi ne keewi leƴƴi gaweje ne keewi leƴƴi fruiji ne keewi leƴƴi e isinaji bawɗi wahlude watta ɗum coneje walla cengle walla goɗɗum yeeye ha nawe caggal leyɗele ko ngaalu a perdata leydi ma a perdata doole ma a warñata warñede sattude ko masiŋaji gollantuma ɓiɓɓe ma ngara daña neema aduna dutto ka daña neema laakara saabu hollum ɓe ndemat ɗo ndema moƴƴa taw ɓe mbarñata ɓe jeeye jeygu moƴƴi taw ɓe tampata ɓe ndewa Allah ɗo ɓe diddetake ɓe ndesa rewɓe mabɓe ɗo ɓe gueddetake ɓe jibina ɓiɓɓe mabɓe ɓe piitata ko becce ɗum woni daña diine daña aduna daña laakara guitten complexe mo gonduɗen o
somi yahani Europe mi wonani, somi yahani Amérique mi wonani, somi yahani Afrique centrale mi wonani, leydam haydara wonani. Gitten ɗum, il faut haqqillaji men ɗi garta, gartiren haqqillaji men ɗi, gitten complexe mo gonduɗen o, ɓerɗe ɗe pusa garten, mbawen weɗodirde juuɗe, kuccenen eɓɓoje gollal gollen, beele sukaɓe men ɓe janggoɓe nemo hono mawɓe men ɓe nemminiri men hande e ɗe leyɗele koɗɗen. Saabu sa ƴeewi hanki leyɗele ƴiƴam rufi, Jolof joguino ko laamuji bulɗi jaw, beele neɗɗo hoɗa koma gona cuusɗo walla gona maccuɗo. Leydi Fuuta ni ko wulino jaw koma gona cuusɗo walla gona kalfaɗo maccuɗo ndeeƴa, rewoye worgo kala. Ɓundu ko noon, Fuladu ko noon, ko noon kadi Ñooro, Masina, ha fayanma bangeji ɗi kala, Gambi, Kombo e nokku weli ngara fof ko noon wano. Ndaare hakkunde Ngaabu e Bafata pap ko Fulɓe no wano. Ala ɗo kareli mbaɗani ha leydi daña yimɓe mbawi hodde. Tene leydi ndi ko leydi yanji, ko leydi ndi mamiraɓe lewiri ƴiƴam mumen coppodira ha dañanen ɗo koɗɗen. Garɗen hande ɗurniɗen, woɗɓe ngari koɗi ha ñaami leydi ndi, gaynaka faati aynaɓe nana mbarodire. Kalde ƴiƴam rufi ko gaynako wara, kalde ƴiƴam rufi ko nagge mum wara, kalde ƴiƴam rufi ko mbaalu mum wara. Soɓe narima yeeso tribunal kadi ifñe ñobbe soke, taw ganduɗa nagge ma naggam, mbaalu ma mbaalam, mbewa ma mbewam, gertogal ma gertogalam. Ndendinen mbawode ko mbaɗɗen, jogoɗen fermaji celluɗi, jogoɗen hen forosuji guurɗi. Nagge nge lebbi 1 ñamata ko huuɗo hecco, ange safro nge orata ko woɗɗoyi, yeesre magge ne jippo rokka kosam mum ha timma, mbaadi magge arta, an hoorema ƴiƴam ɓandu ma arta, sukaɓe ma janga, debbo ma wurta, daña isim ne wahlanma kosam, ne waɗanma ɗam condi, ne waɗanma ɗam nebam, ne waɗanma ɗam jaram. Jeeya ha jeeya tew taw a tampani a horaki, jogoɗa galle ma, jogoɗa kat ma, mbawana galle ma, ndesa rewɓe ma gona joɗɗo jontaɗo mbaadi ma arta. ɓuuri ñallude yaade ene wakki sawru gilsuwa hanayi muta, ñamani yarani, ene sewi ne fooƴi, ne tampini furdi, tene kadi no woniri ñande kala, yalta aduna zéro. ñantota ko laaɓata, lootota ko uurata, jangata ha janginta, tene kadi marata diine moƴƴo. mbete tampere nde Allah fawi en nde, walla pawɗen koye men nde, ko nde jiɗɗen maydude ha maayen, ɓiɓɓe men ngara dona ha maaya taw en mbahlata. So développement noddama en notatako, so développement noddama mbiyen ko intérêt personnel. mbuɗuma mbuɗam rende wona banque, hande jomen banqueji goɗɗi nana mbara en, jomen usinaji goɗɗi nana mbara en, jomen société ji goɗɗi nana mbara en. elle en miccotako, eɗen liggono zéro, dañen ngaluji woɗɗe ngara nawa, taw ganduɗa so en mbaɗi arta emen, hatta emen, dowlina en ha tourisme en mbatta yillade emen. sen batti remde kala sifa leñol e nder leyɗele men, sen mbaɗi isinaji kala sifa isin e nder leyɗele men, so en mbaɗi fermaji kala sifa ferma e nder leyɗele men, so en mbaɗi ndenka e kisal gese liɗɗi e kala sifa gese lingu e nder rendoji men, so en nehi ñaakuji kala sifa ñaaku e nder leyɗele men, so eɗen beela oɗon metta laamɗo leydi Amérique, laamɗo leydi Russie, laamɗo leydi Chine, so naati e nder leydi ma e ma ya ha yettoma, taw wona an wi ɗum ara yettomi, ko kañum arata ha yettoma saabu hollum gam gollal ma. Neɗɗo feññinta ɗum mbaadi mum, feññinta ɗum ñantugal mum, feññinta ɗum jawdi mum, feññintuma ko golle ma, feññintuma ko golle ma. So en jiiɗi gendiji men gande en gollat, sen jiiɗi wonde yontaɓe en gollat, sen jiiɗi andude, sen jiiɗi wonde teskaɓe andaɓe en gollat. Hono foti gando joguiɗen kono ɓe gollani, ɓe gandaka.
hono foti gando jogiɗen kono ɓe gollaki ɓe gandaka hono foti alɗuɓe jogiɗen kono ɓe gollaki ɓe gandaka ɓe gandaka aɗa fotta e galo a anda ɗum aɗa fotta e gando a andam par ce que o golliraki gandal ngal galo o golliraki ngalu ngu joom karallagal ngal golliraki karallagal mum hol hen mo ganduɗen hay goto ko ñamminowo jarno tan hannde ndeweten caggal mum eɗen poppa eɗen ñaama eɗen jara eɗen mamadeji cey Afrique ko caɗele mawɗe ɗum noon musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓayri ko fulfulde kalami ko onon noddanmi alhamdulillah eɓɓore moƴƴere nani pelle men ne keewi won pelle ne ngoodi ɓe mbi mbaɗata ko transport won pelle ne ngoodi ko wayno heblo sukaɓe Afrique jiiɗi ko heblude sukaɓe men won pelle goɗɗe ne ngoodi mbi jiiɗi ko remde won pelle goɗɗe ne ngoodi mbi jiiɗi ko jangguinde ɗum ɗo foof noon société ari eɓɓore nawdude ndema nawdi gaynaka nawdi awo nawdi fitram gollago ɓayde ari nani holko paɗɗen rutti kadi wi ko alay saago mi jippo ha less mi faya dow e mon jiɗɗo jeeyede hen kala beele janggo sa heeɓi ala traite jawdi ma nani ne ñamminma ujunnaji ma nogas nani a waɗi ɗum joni hande a dañi duuɓi 50 a nayi wi walla a ñawi walla ɗaɗa jotti a ɗaminaki haydara ko bitkel joguinoɗa caggal leydi ngel yani walla gonnoɗa ko Europe a artira aɗa jooɗi aɗa rema walla haydara ni a waɗano ujunnaji ma nogas nani naati e oɗo société ene jibinanma an a jokki activité ji ma janggo a horima aɗa galle ma jooɗi jaaha calcul a ƴeewa holko action ma jibinanma gara tawa jibinanima ha heewi aɗa itta aɗa waɗa ration ma a yelaki hay goto a ñagaki hay goto aɗa itta aɗa safra hoorema aɗa itta aɗa yaara makkatul mukarram aɗa itta aɗa jangguina ɓiɓe ma aɗa itta aɗa rewa Allah aɗa itta aɗa holtina hoorema allahu akbar ɗum ɗo tan haqqillaji min ɗin noon kay yitude ɗum ɗo tan hakkillaji men ɗi koro yitude ɗum ngam wiide ujunnaji kono ujunnaji nanagas woni yon neɗɗo ne wawi ñamde ujunnaji nogas e nder darde wotere goto min kala ne ñama ujunnaji nogas e nder darde wotere kono wawi ittu ujunnaji nogas waɗe ɗo gaare golloɗen ɗo beele janggo nafma ala jiɗɗa ko sa mawde gona jeltoɗo baɗam nana Amérique baɗam nan to baɗam tinno walla mi maayi heɓɓiyam ko ɗum jiɗɗen ko enen jiɗɗen ko helade jiɗɗen ko suufrude jiɗɗen ko sakkude junggo jiɗɗen ko woyte jiɗɗen ko woytade jiɗɗen ko woytede ɗum noon so en jiiɗi wonde yontaɓe fewɓe laaɓɓe laaɓtuɓe ala ujunnaji nogas kono kay ƴeew fedde nden ɗon goto fof woda ko addi ha wona ɗum jahon joguiɗo yo sooda ha million ngaji sappo ha nogas ha temedere ha million ngaji ujunere holko adata jomum soodi ɗum ko société no mbaɗirɗa fof ɓuranma kalis ma nana banque leeli haydara nafata signin fedde yo signin mi soodi action mo million ngaji nogas mi soodi action mo 50 million ay wona a woni actionnaire ɓurɗo jalbude actionnaire uji fedde ma gollodira e société o nde wonata hitande wotere taw on kepti halis mon ha hoore jawdi mon nan toon gollana mon gonen yimɓe hankiti yontaɓe gonen alɗuɓe gonen suusɓe nani konoɗen yiide joni noon kalisaji men nan to e banque aji janani jomumen ne golloro minen feddamen de min kewi kalis de min mbo jogui galleji Dakar ha wayno leydi mbo jogui galleji Nouakchott mbo jogui galleji Banjul Conakry ha waynole ko luwas kono so tawi yoɓama fayi ko banque banqueji keddiɗi nanama ha galleji e halis ma hen galleji mbaɗe hen magasin uji mbaɗe hen usine aji mbaɗe hen société ji ɓiye kadi ne gollo hen ene lebto hen tawa ana tinani ɗum ten ɗo ponnoɗa jalbude jooɗa ɗo kono a artirani haqqille maɗa musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓe rane woto punten koye men ceernajo sood action ma almudo sood action ma élève sood action ma ɗanniɗo sood action ma demowo sood action ma gaynako sood action ma ɗattowo cañowo sood action ma ko wawi wonde fof sood action ma dabotoɗo sood action ma joom leɗɗe sood neɗɗo debbo e gorko pop coode
naaten hen ha heewa ayi so tawi erama hitande yimɓe ne keeɗi goto foni ahmataw ko intérêt personnel yahata naggam janggo e janggo yeeye goɗɗo société o yeeye goɗɗo janggo e jaam société yeeye goɗɗo goɗɗo ara halfa fi en ɓayde ko ɗum jiɗɗen mboɗɗami ni ko ɗum jiɗɗen ɗum noon kirjinen koye men mbatten haqqillaji e koye men hittande ujunaje ɗiɗi e nogas ko hittande développement ko hitande kala mo dañani haqqille wonta dañ haqqille oɗon gandi Jack ɓurɗo allude nde leydi Chine holko wi o wi kanko konngol gotol wasi to aduna o sa yiɗi wonde ƴeew caɗele woɗɓe ƴeew defoji woɗɓe sa yiɗi dañde a yiɗi wonde ƴeew caɗele neɗɗo goɗɗo walla ƴeew défaut walla ƴeew ferguitere goɗɗo ɗo perguisɗa ha mbasɗa ndi leydi société jalan ari woni ɗon an goɗɗo joom leydi o janggue o ɗo perguilɗa ha mbasɗa nde ɗo tufde ɗo gawannoɗa a wattani ɗon guesa liɗɗi goɗɗo ari waɗi ɗon e gollinma an goɗɗo joguiɗo jangguɗo ganda ko ɗo paaɗa o joguinoɗo temedde jeegom naggue ujunere naggue a yi oya fiɗɗi ha laaɓi gayni ala hay naggue wotere arte wuuro wonti gardinier e galle janami a jogui ujunere naggue janggue makko ganda ko ɗon paaɗa ɗum waɗi noon janggen ɗo neɗɗo janggata gurdam mum koye goɗɗo mo jiinoɗa ne jogui fiɗɗi ha laaɓi mo jiinoɗa ne jogui leydi gayni ha laaɓi mo jiinoɗa ne jogui jawdarin gayni an aɗa jogui rento guila faade ɗon joni holno mbatten société nani paaboɗen koye men Allah subhanahu wa taala walla en duwaw ko enen Allah rokki en ha timmi gonɗinɗo Allah kañum woni duwaw sa gonɗini Allah gonɗini haqqille ma gonɗini ko Allah rokkuma ko an woni duwaw ko heddi ko ko holno mbatten ha jencinen duwaw o wonta gollal mewtogal junggo min ko ɗo woni philosophie am so buuɗalini men nde feeri feeñe windere fen jayɓatake hirjino e artude e développement eɓɓaɗo hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon jiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam teddude